non bo acci juulurde e no mara école ji man ɗe ki sisan ɗi jangina ɓe julɓe ɗi kuccitinaɓe to école ji ɗi bo julɓe mballotira ha dow maji marakil islamia marak centre ji ɗi islam woto latti centre moɓan juulurde école man centre de santé masala man ɗum fu ɗum ɗumane julɓe pinana ɗum hunde nde muɗum en ɗum diina muɗum en diina man ɗum yiɗi ɓamtugo yimɓe mballotira dow majum ɗum man ɗum to en mbaawi non man ɗo en kakkilanta ko Allah ɗum ɗo ɗum Allah ɗum renan diina Allah man ɗo to en kakkilanta ɗum ɗo mana man en jejjiti Allah e to en jejjiti Allah bo Allah wi nasullaha fa ansahum anfusahum ɓe goyti Allah bo woytini ɓe ko'e maɓɓe to lattake ɓi adama o woyti Allah fondatamo o huwa kuugal lattingal hayru har maako to o woyti Allah cenɗo war kala saniji maako kam fuu ko o huwata kam ɗum effasago moftago nde toɗen mam kulen mam Allah ceniɗo kakkilanen man muassasaji meɗen kakkilanen mam juulurɗe meɗen ɗum hunde renanande en diina men e to lattake en geɓake diina ka bo kanka latti teddungal meɗen to en ceedi ɓe Allah o en goyti Allah man warata ha numoji meɗen sam ko warata ha numoji meɗen ha yakeji meɗen kam hunde wonde feere ko duuti Allah cenɗo ha ɗo man ɗo fansahum anfusahum Allah ɓaɓɗinan kañum bo uqubaji muɗum sanction ji muɗum garan dow yimɓe waaɓe bana ni man to nden sey kawten ballotiren ha wallitirgo muassasaji maɓɓe juuluɗe men école ji men centre de santé ji meɗen kala ko huwa ɗum kam ɗum waɗa ngam ɗum teddina diina ngam ɗum wangina participation diina bo ha wallugo ɓi adama forman mo gajiya fo maako diina maako janginan mo ɓesda hakkilo maako huwanan mo gajiha jamu maako ɗum fu ɗum immo bo dow inde diina ɗiɗo man ɗi derɗiraɓe sey pinanen sey mballotiren dow majum boofol mangol ɗon ha meɗen boofol baɗangol diina man ka responsable en maka kam mallum en amma luttuɓe kam na responsable en e to wondoɓe balliti ka bo bana e balliti mallum en la abada na noon ɗum diina ka ɗo ɗum diina Allah nam diina mallum en responsabilité ha maka bo na responsabilité na mallum en feere muɗum ummatore man pande responsable dow daranago diina man wallitidgo ka to noon pamruɗen diina man en boɓɓe en kuuje de ko Allah man to en pamray diina man noon en ɗo paama diina man ɗo ɗum hunde nde mallum en kamɓe ɓen daranto ɗum be dabareji maɓɓe amma woɓɓe kamɓe mtakataki ha majum boofol mangol mbaɗitotoɗen be majum luural cembingal ɗaɓɓititen be Allah ha majum bacce caatuɗe efteten be majum sey nden toɗen Allah cen sey nden toɗen Allah ceniɗo sey nden toɗen Allah ceniɗo sey kulen Allah sey nden toɗen Allah ceniɗo o sey kulen mo to en nden taki mo en kulaymo deɗiraɓe Allah ceniɗo to o nangi en nangɗe ma ko caatuɗe sey kulen mo sey nden toɗen mo sey kulen mo deɗiraɓe sey nden toɗen mo ta jawoɗen mammo ta mbaɗen mammo mere noon mbaɗen mammo mere noon noon jappen mo les kosɗe meɗen kanko wiyete taguɗo kanko wiyete disco kanko wiyete kuwo kala fi fou ta mbaɗen mammo en julɓe ta mbaɗen mamɗum deɗiraɓe yimɓe ɗo cinka woodi saɗirmaji ɗon risque uji ngala ɗo pamɗita yimɓe ɗo cinka barkaji pamɗiti her yimɓe ɗo cinka trabat nufus ɓiɓɓe adama ɗo cukli dépression mbiyete stress ko nandi e majum cukleji ɓiɓɓe adama wonɓe jonta meɗen ɗo ɓi adama cukliɗo machine ha wakkatiji men gonɗe ɗo de'ire nde nasku nde ɗo jawdi tawa jawdi ɗon tawa ko heɓete fuu ɗon amma de'ire nasku man waɗa ha ɓiɓɓe adama ɗume fasirta ɗum ɓi adama tawa o ñaman fajiri o ñaman asiri o ñaman nde o yiɗi o oto mota nga o yimat saare wonde amma ha nder ɓernde ɗo kam de'itirre waɗa nasku ɗo sukli noon foroy ɗum man ɗum to ɗum ƴiwanta yimɓe ha ɗum ƴiwanta yimɓe kam fuu ha rapport maɓɓe be Allah cen Allah o ɓe jogakimo bana o Allah ɓeɗo jogimo ni noon ɓe jogorimo bawa wahamo ni noon to Allah cen ɗo sanctionnani ɓe o yangitan yimɓe dow alaqa enen ma en mbiye to goɗɗo ɗon lesma ko woodi yimɓe ɓe o ardi o wiya o sanctionnan ɓe eno Allah jawmu bawɗe on to kulenam Allah cen ñawuji ɗi gortiɗɗe darti saɗirma famɗugo risque uji ɓamtago barkaji itrabat no fuu sonde de itirre naskuji ɓe margo mata mi gaɓɗo valeur ji bo mawɗi ha muamalaji ha kuude hakkudeji yimɓe valeur ji mawɗi man ɗi limtunoɗen bana gongaku bana amana man bana hebbingo man valeur ji man bo ɗi ɗon loro ɓawo ɗi ngala
ɗiɗo ɗi ɗum fu ɗum masiboji dow yimɓe e sey mbatanen ɗum hakkilo masiboji man bo ɗum ɓuɓubaji diga Allah ceniɗo ɗum yangadaji ƴiwɗi diga Allah ceniɗo ngam en cuɓi hunde tan dow Allah o Allah andi ɗum Allah andi hunde nde ɗo kayre marɗen haaje kanko kam en ngala haaje mako ha ko kuude meɗen be mako man e nde latti noon man ɗo foti Allah yettina en hunde man nde heɓo amma nde hokkata en gabro nde hokka cukle nasɗu nde hokka soyde deƴƴitirde nde famɗitina valerji ha mu'amalaji to kadi nden Allah o haɓatako si nasotiren be Allah man sey kulen mo sey garten dow lawol mako mijoɗen e mako kulen mo tammoroɗen mo kanko Allah cenɗo o wi wala wanna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakati min as-sama'i wal ard walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun wondo yimɓe berniji ɓe nuɗɗinino Allah ɓe kuli Allah Allah cenɗo min maɓɓitanannoɓe barkaji diga sama min maɓɓitanayo barkaji bo ha lesdi fudgoji gasarle ko nandi e muɗum ko yiɓata dow sawa man to wondo yimɓe ɓeɗo nuɗɗini Allah ɓeɗo kuli Allah Allah cenɗo yo maɓɓitanannoɓe ɗum hayruji man amma ɓe pewni Allah ceniɗo Allah cenɗo nangiriɓe ɓe ko ɓe paggita Allah cenɗo wi zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas bononda wangi har lesdi wangi har maaje yani gure gonɗe dow maaje gure gonɗe nder jordi pippiɗe mbati ha nder jordi bonondaji bangi har gure man e ko waɗi bima kasabat aydi nnas ngam ko juuɗe yimɓe pakkiti yani saɗirmaji mbaɗi ñawuji pokke cukleji nasku majum ñergo kuuje ɗum wangi ha nder gureji ɗum sankitake e ko waɗi ɗum ngam ko juuɗe yimɓe paggiti kuuɗe kalluɗe ɗe yimɓe kuwata ɗe kanje waɗi Allah sanɗo bo sansiwni yimɓe yangitiri yimɓe be kuujeji ɗiɗo be ñawuji ɗiɗo to se ballotiren ndeɗiraɓe diina man ɗo kamen en fuu naka goɗɗo naka mallum en feere muɗumen se ballotiren dow diina Allah ɗo ballotiren dow umrugo mboɗenga haɗgo mum kadi ballotiren dow tabitingo valeur ji ɗi iman ma konguɗi men kuuɗe meɗen fof ballotiren dow ko latti jikkuji boɗɗi ɓe hulgo Allah ballotiren bo hucittingo ɓe junubaji ɓe ɓeetago dow yimɓe toñago yimɓe ta ɗum waɗa gossotiren muñal cakkude meɗen to en ballotiri banni laabi khayru ɗuuɗan laabi bononda bo pamɗitan Allah cenɗo jippinan moƴƴe muɗum ɓe enɗamji muɗum dow moggal meɗen Allah cenɗo yella tawa en nanoɓe en wallotiroɓe ko Allah min ɗon ɗo ke har ñalde nde ɗo mo inan min diina amin ngam diina ka kanka latti denal fiiji amin to min ceedi ɓe ma diina man ɗo Allah amin ngala denal wo inan min duña amin bo har maaru min guurata Allah ngo inan min alakhira amin bo har ton min coƴƴitoto min kuuca Allah waɗan min ngendam duña ɗam ɗum ɓesdorago hayru nde weeti fof ñande maynuɗa min bo waɗan min ɗum foftugo har sharri Allah mi yet min hulgoma Allah am sen naskuji amin an latti ɓurɗo cenowo naskuji man an mari naskuji man an wiyete marɗo ɗi an woni galatoɗo ɗi Allah ngo inan min har duniya o inan min har alakhira ren min bo yangada yite Allah am ren ɓerɗe amin har miilago hokkumin bo enɗamji maɗa Allah an woni dokkowo Allah waɗan min har komin te'i e komin dañi fuu waɗan min ɗum hayruji her majum deydey ko seynata min gi'a ɗum min ceyo Allah waɗi min bo min yaketeɓe her huloɓe Allah waɗi min huwoɓe kuuɗe boɗɗe ɗaɓɓitanɓe hulgoma fuu yaako har kuuɗe boɗɗe ma miɗo tore hayru Allah jawɗum muɗum jabbitiɗum mum fuu komin andi har hayru man e komin anda fuu Allah min ɗo dokeɓe miɗo moltore bo har sarri man fuu muɗum jawɗum muɗum ɓe cabbitiɗum mum fuu komin andi e hayru man sarri man e komin anda fuu min ɗo moltore e majum Allah an tan woni nufeteɗo an wiyete goto mo min nufoto Allah an a dañayi a dañaka Allah a wala yerujo Allah an wiyete taguɗo samanji be lesdi an wiyete geeto daraniɗo takleji muɗum an wiyete jawmu mangu be caahu miɗo kuccita har ma min dokoma ngam sifaji ɗiɗima an lattimarɗum Allah am duñan min yerɓan min kala fitinaji fof kala tirabaji fof kala fitina baɗanɗo ha wara sampita hakkudeji amin
yimminana min fitinaji yimminana min luure fo Allah am duñan min ɗum he an min har majum an yeeso ko min dawra dow majum Allah am hawtu kalimawol julɓe dow goonga be hayru en ɗabo zuriyaji maɓɓe e rewɓe maɓɓe ta accanɓe her koye maɓɓe to acce ɓe koye maɓɓe Allah am ɓe ɓoocata ko walliti Allah am lortuɓe gartinaɓe ha diina ma lortuki boɗki lesdi men ndi Allah cenɗo reendi Allah cenɗo hokkundi ni de'itirre nde Allah moƴƴi nde Allah luttunde dow lesdi man Allah hoggidirande bo lesdi man bo hoyende Allah lortude accina lesdi man bo kala ko latti mettuɗum gayni ɗum fof gayni ɗum be mettuɗum pe'oto ɗum ha wara dow lesdi man fuu Allah cenɗo yella lortuɗum he'ana ɗum yimɓe Allah cenɗo yella o wat ɓiɓɓe lesdi man ɗo koɓe laati fuu gal ɓe keedi fuu waɗɓe ɗum yimɓe narroɓe wallotiroɓe bo haqqaknugo hayru lesdi majum ɓe kuuda ɓe ballotira ngam hayru lesdi man o tabita Allah am jaɓan min komin mbiɗo tuubi o do amin min tuubi bo Allah am har komin mbiman min toriman bo min tuubi do min tuubanima Allah an wiyete tuubanteɗo tubo jaɓo tuubuji an wiyete en yaafa min Allah yaafa mofgal julɓe yeɓɓe her maɓɓe ɓe mayɓe fuu Allah cenɗo illa wa salatu be salamu do annabijo ma sallallahu alayhi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma Voilà, le sermon danse du... mbi wodi janaiza bo ɓawa ɗo to wala wolde wonde tokotonde ka janaïsa man ɗum gorko ɗum debbo